assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piɗi TV ɗon gonɗon kala on calminama en naatigal helefa men diine aada en duwonni ɓe en ñaguima duwawu ɗum ko caggal nde guetten Allah joom baɗe bawɗe lamɗo lamɓe e lammaɓe mun jomi heppani saaha goto en juuleniraɗo mum ɓurnaɗo windere bajjo Aminata Bamon Farmata Bintou Ya Rasulullahi tokaram kala to debbo pullo woni e gorko pullo ɗo gonɗiɗa kala on calminama ɗo noon e mbaadi kesɗi mbaadi wondi kadi Fandiaye arti ɗo e nder Piɗi TV hande noon bismiɗen ɗo ko mo ganduɗa woni Ceerno Diallo ɓurɗo andirede Ceerno Joni Joni mo ganduɗa arino ɗo e Piɗi TV e nder émission men Gande Ɓaleɓe en calmini ɗon ardiɗo bonnani hono Abou Samba Diop e ardiɓe radio ngo kala e télé ɗe nde tawno lomtade mo weeɓani kono so moɗo ma wimama jooɗo tan ma dañ ko ganduɗa ko woni cuusal e casal ɗum saabi mbami huccude onon bandiraɓe yeɓiyonkoɓe Piɗi TV Ceerno Joni Joni onon goyima ɗo nde tawno o arino ɗo wadɗo golle payɗunde saabi bandiraɓe nodditimo yo artu yo haalde e bandiraɓe kono wawde jokkodire kadi e bandiraɓe no hanniri ni hoolade noon golle makko eko woni e dow mum ɓoyata mon gando e holgonɗo Ceerno Joni Joni ɗum noon Ceerno a salminama. Assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe ko jooɗi e nder Sénégal e caggal leydi e Europe e Mauritanie e Mali to gonnomi to mi salmini dendagal fulɓe ɗo goni fulago ko yiya ko fulɓe pullo enen koen tawɓe leɗɗe koen tawɓe gandal koen tawɓe jamare koen jamaroɓe min noon mi ɓooyi liggade mbimi ɗum noon inchallah so yewtere nde yaajoyi ma bandiraɓe gandu hol gonɗo Ceerno mi salminamo yaadi o nde tawno gonduɗa duuɓi capantati ɗum wona balɗe ɗiɗi wona balɗe tati saabi o a ardemo ko bambaɗo mawɗo on woni omo ganduɗa woni Alassane Thiobel Seydi Ba a salminama. hakkuleɓe Ceerno Mouhamadou Diallo noddirteɗo Ceerno Joni Joni so hunde ɓooyi juuti Allah nde wela gongane tawa so bambaɗo wonde dimo duuɓi capantati gacce ngala ɗon min gondi Fouta min gondi Mali min gondi Mauritanie ala foto min gondani o woni gallam kadi lebbi tati minen gondi ha ñalawma hande almuɓe makko ene nelanan mi yaaha mi addano en ɗumen leɗɗe mi addano ɗumen taw heɓotako ɗum noon Alassane Thiobel a jarama golle ma jooɗi peewi mi ruttoye Ceerno Diallo ɓurɗo andirede Ceerno Joni Joni Ceerno Diallo jeyagoto Bundu Kumba Bannaru Boubou Malick Sy leydi fadduɓe e guirloɓe machallah to seremɓe to waliyaɓe tawate to tikka moƴo defte e alluwe tawate hol gorno Ceerno Diallo ɓurɗo andirede Ceerno Joni Joni ha joni ko guiɗimi yettotama ko nenam e babam kadu neɗɗo ko idito yetto ko nene e baba hiɗon ɓenni mi salmini ceernaɓe men leydi ndi mi salmini Macky Sall ɗum guiɗito mi salminitama mi salmini dendagal fulɓe to jooɗi pullo kala to jooɗi mi salminima e ko e gaynaka kemmi gandal ngal miɗota miɗo famɗi to wiyete Farabanda Mande Kaba Moussa Dougou Motti Masina Dilli nene Tenengu Bandiagara ɗo gaynanomi nayyi Allah waɗi min jii mawɗo goto o ari amen ko on mawɗo kemmigal gandal e needi ko jeeyami ko ɓundu ñaɗuɗo janke makka en bantanani en kumutu en ko gallam ko woni ko Tambacounda legal plateau ɗo jeeyami min komi kolejo ɓundum ko ɓe ɓuula yirede koleɗo leggal fol leggal mi salmini kala ɗo kolejo woni pullo kolejo mi salmini kala ɗo fulaɓe goni mi salmini Fouta kam min ko Fouta guiɗi mi ɗannorde kam ha ɓooyi duuɓi capantati e nder Fouta ala ɗo mi andaka wona Matam wona Wourossogui wona ɗo ha Bakel ha Kidira ha ɗo wiyete Ceerno Yaya Bari Satol
Allah waɗi hande hono ko gonɗen koɗo wiyete campement ngue ko hakkude Mbour e Dakar ɗon joɗɗen duuɓi tati miɗo ɗo mino wonde sukaɓe am e joom suudam e soboraɓe am miɗo wawi wona ɗum ko liggoɗa yiye ɗum woni miɗo wawi taw wona haala bola wona hay gotte min noon duuɓi 49 miɗo liggo ɗum ɗo gila Senghor gila lamɗo men Senghor gila laamu Diawara miɗo liggo wona Gambie wona Guinée Bissau wona Guinée Sékou Touré ta on saaha bon ɗum ɗo heewani joni noon yimɓe batti goto fof goto wiyaɗe wawi Allah noon wawi kala mbiɗo maɗa wawi mo wawi fof o haali fenade hani min hoorami wawa fof ko Allah jomiraɗo tan wawi fof kono mbiɗen jogui ko gandanɗa hoorema min si a ari mi yiiɗa kalna kam ko ñawɗa walla ko sohla ko joguiɗa yeggol am ko 400 mbuuɗu enen leydi men ka caggal leydi woɓɓe ne nedda ujunaji ɗiɗi woɓɓe nedda ujunere kala indema e yettode ma eto jeeɗa mi ƴewanama mi yiiɗa hay goto haala kam haali raf fof raf mo joguiɗa e walla caɗele aɗa jogui ta ko janowo bardal walla guilol walla aɗa ɓuuta walla ɓanduma no ɓuuta walla aɗa jogui émori interne walla koyɗe ma no maayi walla ɓandu ma no maayi korte no mbaɗa ɗo ene mbiɗe ligge bonɗe woɓe mbiya dabare woɓe mbiya baɗanal woɓe mbiya junggo min mi haalta ko no keɓimi gandal ngal mi meeɗaka jangguinede ko ni tan ɗum arteya eyyi koto gaynaka ɗo yite sa ari Bamako gara Farafana gara manden kama Moussodou to gaynanomi nayyi ha ɗum ɗo ari am hande ko jooɗiɗen ko campement ngue ko ɗo isi galasi ɗo numéro am téléphone 77 608 61 83 goto ko 77 144 79 20 min woni ceerno joni ɗum noon ceerno joni ko mbimi nane ko hande wona premiére fois mo ko arde ɗo golle ɗe woni hen duuɓi 49 woni 47 ans ɗum wona lebbi te hoolademo e golle ɗe woni ɗi saabi bandiraɓe eri kadi yo artuɗo e ɗow ɗum ceerno heewi ko safrata heewɓe yiiɓe hen kadi ko ganduɗa ko woni résultat kono heewɓe e mbaɗi message uji wi yamin namde ko fate gorago tawde ceerno ena safra ɗum walla gorago no waɗi façon ngaji tati waɗi woɓɓe ta ngala ndiyam en kala haalaɓa ene mbiɗen maniw waɗi woɓɓe gorago mon heewani doole waɗi woɓɓe tano famɗi ta ko noon jibina hayte ko noon jibinaɗa en jogui ko jarata aɗa momal lotol gorago ngo mi haalat ala mi ƴetta ala en aɗa momal baba o aɗa momal lotol gorago ma artat ha ɗo jiɗɗaɗa walla an gorko mo gandanɗa hoorema ala ndiyam walla maniuma gasi joni ko poɗɗe mbaɗata enen jogui ko ballitanende si en mbaɗi ɗum ko jinne hokkimɓe a yara tan aɗa momal lotol gorago ngo no waɗi gandanɗa hoorema woɓɓe ɓe ta gorago noon no famɗi ta mawnani wonde debbo hay debbo o welataki gorko o welataki hay debbo no safre kam woɗi rewɓe woɓɓe mbiya mimi lelodi e joom galle am mi welata kam walla min so yeehi e dowammi hay batta mi tinata ɗum enen jogui an debbo o ko jarata aɗa loota less ma mi haala ha laaɓa an gorko no loota jara loota less ma ay ɗum ɓeydat doole ɓeydat beleɗe ɓeydat welgol ɓerde enen mbiɗe ɓerde ma welata eɗen jogui ko ɓuttinninta lotol gorago mi haala ha laaɓa cuuɗe ala hen miɗe jogui ɗum mi waɗi duuɓi 49 mbiɗe sawra ɗum affaire gorago walla ko a kaɓɓaɗo walla ala doole walla a wawa yadde debbo laabi ɗi walla laabi tati simi hokkima no a looti lotol gorago a yari si Allah jaaɓe nelaɗo ɗum koye mi heɓ mi hokkama hen an manda ko hokkama hen galleji mi hokkama hen hunde fof mi hokkama hen kala ko keɓɗa rafi gorago a ala ndiyam walla an debbo ellama ella andi debbo no waɗata ella o arata walla ella ono ɓowla enen mbiɗen kuna woɓe mbiya kuna ɗum ɗo yakka jibinirgo debbo walla yakka gorko ata yiide debbo ma debbo no wawima rokkude on ñaw ɗum ene jogui ko jarata Allah yaltina ñaw e reedu ma an gorko
walla ape ma no famɗi less o dow o kono famɗi ɓe jogui ko jarata less ma dow o ko artat seeɗa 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 ha keɓa no jiɗɗa goranmo heɓa doole tata lerdima debbo andat gorto jaddiɗo ɗum laabi ɗiɗi laabi tati aɗa wawi walla walde debbo ha laabi nayyi ta wona koɗɗe min ko leɗɗe joguimi ɗaɗi leɗɗe e condi ɗum ɗa noon koko windete aɗa yara aɗa mooma loto gorago ko tigi ceerno joni hande heewi dañɓe on caɗele te ngala to goyti ɗum joguima hande to goyti ɗum safrote wonata ɗumen caɗele min garta heewi rewɓe ganduɗa hande nen jiiɗi ɓesnude donki won hen resaɓe 10 ans nana jiilo ha joni natti dañani beete Allah safra ɗum kadi en jetti Allah mbimi ko idi tan kulen Allah taw duttoɗen he jomirawo duttoɗen he Allah ko ɗum mbimi duttoɗen e Allah andi cosane duttoɗen e leɗɗe men cosane leɗɗe mawɓe adan ko jaranno leɗɗe ko jaranno eɓe loto eɓe jara e ila sakka duttoɗen he leɗɗe cosane men ɗum woni ɗe leɗɗe ɗaɗi en walla haako en seeɗa andi e duttoɗen kitanne e hulde Allah kulen Allah juulen ndewen Allah kala cukayel mawɗo ndewen Allah juulen ndewen Allah min andi haɗo wonko arda ɗiɗi joni ko ñabbeli ɗi waɗi goɗɗi daroje ɗin ngala safara jomon maya tan saabu joni ɗiɗi gueɗe ɗiɗi min horamami haala yimɓeɓe kulani Allah duttoɗen e hulde Allah duttoɗen e gumde Allah juulen janggen kooren ndewen Allah ɗon goo laaɓen onon rewɓe laaɓon ko ñamteji ɗi laaɓen si en laaɓi ɗo mata en laaɓi ɗo ñamten laaɓi ma Allah wallu enen ko ñabbeji kewɗi keɓatani ɗon ɓenni ɗon e ɗi ñamteji joni ɗi ne kewi façon ngaji mi haalta ko kono ñamteji ɗi nana gadda on caɗele ɗum wona rafi tan ñamteji ɗi ñamte woɓɓe ne caltiɗi woɓɓe ciwlitani te kisade ñamde ko arata e nder reedu ma andu ko naftata hen nder reedu ma ndeneɗen ñamdeji ɓolɗi mi haalta ko fof saabu enen fof eɗen gandi ko kalami ko heddi ko noon ñamteji men adan duttoɗen e ñeele e gawri e suuna e moni e gawri duttoɗen e ñamde gaweɗe saabu gawri pir okkata jaɓet okkata tension e maaroji goɗɗi ɗi gokkat tension gokkat jaɓet min mi witti mbiɗa andi ko kalam e ndeɗoɗen kisande e ñamdeji goɗɗi ñamen lacciri ñamen ñeele ñamen maaro mbaɗa ko maafe lacciri mbaɗandi haako garten cosan men adan se garte hen en ndenima en ndewi ɗen ɗo leɗɗe ɗe jiimi ɗe min ko Allah holli kam ko duuɓi ɓenɗi capanɗe jeegom e guerte kono ha joni ɗo won ɗo alhamdulillah mime yara leɗɗe min andi leɗɗe ko nafata meeɗa darade wiɗo ƴewnam ƴiƴam eyyi min andi ko leɗɗe ɗe nafata eyyi ɗen leɗɗe si aɗa yara ɗe aɗa looto aɗa yara aɗa defa ɗe aɗa yara an debbo an gorko ma heɓ cellal walla aɗa waɗi paralité duuɓi aɗa imminte a wallinte ɗum kortene mbaɗa noon woɓe mbiya korte woɓe mbiya dabare woɓe mbiya enni mbaɗa paralysé jungo e koyngal yaada mbiya mi yeehi ceernaɓe mi yeehi doctoraɓe sellani ta ko hendu walla baɗanal walla korte walla likke bonɗe hay ɗo wuuro ɗo mi mata ɗen galle wonɗo guittumi dabare o wi min de sukaɓe mi boni min dañata mbimi ayde londe wonde hakkude galle moon pusede tako gila duuɓi capanɗe nayyi do londe waɗa nde fusa toɓe tawi talki ɗiɗi mbaɗa ɗi maada e nder londe mawde ɓe pusi ɗo en jiiɗi toon ɓe mbi an dello hono jiirrani mbin ko Allah rokki kam gandal ngal ko Allah rokki kam ta miɗo ayna gila ɓe pusi londe ɗi puɗɗi yiide jaam ɗum galle bonna ha boni ɓiɓɓe bonna ha boni caɗodiri walla kala ko jagguɗa yakko kala ko jagguɗa immo kala ko jagguɗa bona ɗum ko dabare watta ɗum enen mbiɗen ɗum baɗata woɓe mbiya jungo woɓe mbiya dabare walla woɓe mbiya ta ko leeɓol gonduɗa leeɓol hewɓe ganduɗa ta ko leeɓol ne wona e ɓandu ɗum koko loccitte minen ɓundu ko minen gandi leeɓol ko loccitte eyyi ɗum koko lotte leeɓol ko ɓay ɓura koɓe mbiyan o ko kiita
e ndesa debbo tan mbasa walla ndesa debbo tan daña on wona kiidaɗo kono a wawi woɓɓe aɗa wawi resde hande debbo tatama aɗa jogui milliard jawdi fof yaha caggal eyyi ɗum ko lewol wattan tawa mo jogui artide on hamo wonde ɓuuɗu mo ngal loccite walla an debbo jooɗoɗa ka gorko a heɓta hay mbiɗema salamu aleykum lewol waɗa ɗum ta wona walla hunduko bokko walla yitere bonde hay yitere bonde e hunduko wonko ɓuuri bonde korte ta mbiya neɗɗo kaari hay lekki sa yi lekki ha ɓooyi tan ɗi maya hunduko yitere moƴƴani ɗum noon soni faami rewɓe heewɓe hannde nono goyto no jiiɗi reseede no ɗonki ala ko mbaɗani kana wonde leɓol ɗum no waɗa ɗum walla ɗum no waɗa ɗum wiye ko dabaraɗo tawa wona dabara taw woɓɓe ko leɓol gonde ɗum so ari am timi ƴewane mami andu ko woni e ma aɗa safra ɗum emine sawra ɗum walla nde ganduɗa hoorema an gorko a jaggata taare ma aɗa taaro juuɗe ma ɗum woni dambo dambo no woodi dambo gorawo no waɗi dambo seero reedu ɗum woni hémorroïde interne ta hémorroïde o nono nder woɓɓe kamɓe ɗo yaltata woɓɓe jeeyi ladde ko hendu ɓoldu yaltata ɗum en jogui ko poɗɗa ñawde joom on sella a mema lekki ñana woto tan ganda mbiɗa wawi taw wona haala ko waɗi woɓɓe ne mbiya min mi yeehi ko rakkol waɗa rakkol aɗa sofira rakkol walla aɗa taroro rakkol eɗen jogui mbaɗɗen ɗum si tawi oppiraka enen jogui hen ko ganduɗa hen tawi oppiraka ka ɓuriɗo tarade ko woni dambo woɓe mbiya dambo seeɗa no woodi dambo goraɗo woɓe waɗi dambo kisane dambo lesma ta ya haaladde a ñaami a dolata walla ko gaata ko no duuɓa ɗum ko reedu ndu woni sellade woni ko ñamta reedu ndu joga affaire o yalta ko wona ɗum heewɓe nana kollita wonde ne jiiɗi no tawno heewɓe ɗannima ne jiiɗi ko ganduɗa ko woni kayitaji no ɗonki ala walla heɓe kadi si Allah jaɓe nelaɗo ɗum enen jogui ɗum komi wawa mbiya min wawa ayi mbiɗa wawi taw minen wonko min mbawa minen liggotoɓe min kala komi wawa mbiyama yaato docteur wawi ɗum woɓɓe ɓe mi sawranmo ha para mbiyama ya docteur ƴeewa ɓandu ma woɓɓe ɓe hay miñam debbo joguinoma tension e jabet mbiwomi yaha ƴeewo e docteur o yeehi Allah waɗi docteur a mbi selli mi yiyama mi yawnuma ha para mi wiyama ya docteur ƴeewa saabu wonko minen men mbawi wonko docteur e mbawi wona ko yiiɗa ko mbiya aɗa wawi wonko ɓe jeeyan mitimi jeeyan mi wiyama ya docteur duuɓi 49 min liggo ɗum wona joni kono tankuɗo jiɗɗo hannde dañde kayitaji walla artude e nder leydi aɗa wawi ɗum waɗande duwaw ha ɗum newo si Allah jaɓe nelaɗo sa okkam innama lamde pour seesu walla dañani wi so aɗa yiiɗi yaha min tagatama de komin ñaagoto imi ñaagoma noon Allah no rokkam Allah meeɗa kam nerdinde saabu duuɓi 49 ha jeetati aɗa liggo alhamdulillah walla si gandanɗa hoorema an aɗa fa minen jogui wiyete feggere nde feggere jawdi no woodi kono ɗum so a renaki rewɓe bonanma mbiya ceerno wawata ko an bonni lewru a memata debbo janana sa ɓoɗo feggere ndeɗo lewru a memata debbo janana si a memino debbo janana a arti a wi kam min mi yaade mimin andi ko am bonni an yakki ɗum saabu lewru balɗe 50 heewani wono no wonde église no wonde darde a yiyat rewɓe joɗɓe gara e ma si an gorko si a memi debbo tan hankkadi ko rewɓe tan keɓata an gorko no si a ɓorno feggere nde a yeehi cakal ko worɓe tan garata e dow ma a dañata ko jiɗɗa ɗum noon ene wayno en paami no feewi waktuji men nan hollite wonde nan gasi mi artay Alassane Diobel tan haalde men holko ande ceerno haade min guddude nde tawno ko ganduɗo mo tigui tan wawi haalande min hol gonɗo kadi ceerno no feewi eyyi ceerno joni andi bambaɗo kañum ñeñoji tan ko jaam sa wonde dimo duuɓi 50 haɗa reewa mum ko gonga o jogui tawi ko joguiɗo fenani mbiɗa kewani wonde mum hay balɗe ɗiɗi kono noon sa wonde mo balɗe baltata tan eyyi ko dañde probléme naworo ñeño kanko noon alhamdulillahi rabbil alamin min ɓoydi toɓoli fof mi tawamo ɗon kadi tawɗamo fof tawtat min so cellal ne waɗi kono alhamdulillahi caɗele goto meeɗa yeyde hen nokku fof to rewi kadi omo wawi reftude ɗon sabu nokku fof to jibbi e Fouta a yiyat ɗon jaatigi makko ne ari salmindemo ene ari yiidemo jooɗo ha fa e hoorde heblite fewne ha gueɗum peewa hoore ɓeene mbaɗa dewle ɓeene jiiɗi ɗannade fof mo régla nder ko réglata nder ko Allah tan andi ɗum ɗum noon a jarama émission o gasi ha laaɓi ha wi ceer ɗo no rewnoɗo hannde ko ceerno Diallo ɓurɗo andirede ceerno joni eɗen gandi ceerno joni e sa noddi ɗum déplacement weɓananimo kono wasata kadi ma ɗum won
ceerno joni sa yiɗi hebdemo ala tawmo to ganduɗa to woni Mbour campement Guého to ganduɗa to woni usine glace on ceerno noon hande ene hewno tawe to ganduɗa to woni to Mali saaha wonde déplacement du Fouta men kadi sa yi kada to Mbour kadi ala tawmo ton galle mo ko woni ko ton kadi o woni fixe so tawi a yiɗi jokkodirde mo ko mbatta ko 77 608 61 83 77 608 61 83 sa welama kadi aɗa wawi jokkodirde numéro goɗɗo taw noon ko 77 144 79 20 77 144 79 20 jokkodira e ceerno Diallo ɓurɗo andirede ceerno joni mo arta ɗo e fanno wonɗo so weeli Allah joom baɗe bawde on jarama